Ngardi ko binnduɗo. Aan banndiraaɗo, jiɗirɗo goonga mo hawtaaki golle mum, yuurnaaki ellaaji giɗo mum, jaɓɓo deftere men, a teddiniraama. Aan jiɗɗo seeniri ɗemngal, newre e teppere, gumanɗo pergitte faaɗen nannanti, a teddiniraama ndi meeɗaari. Aan muñɗo tampere, yarlitini ngabbaagu giɗo mum, muñi ŋooɓe coccorto, walla mi ŋarɗinde kal gollal cattungal. Aan mo gelli poññi, ɗowtiiɗo yiɗde mum, haa ñoora puuyndam e waasde tiiɗeede hoore muɗum, a weltiniraama ɗi miijooji. Aan jiɗɗo mo tinaaka, guurɗo e muuso ɓernde, moƴƴinɗo njoorto, mo ɓernde haɗi ɗum fooftere, a ñaagaama ballal e kala baawɗe. Aan cottirɗo giɗgol jawdi, fooftere walla fittaandu mum, ngam fanndinde jiɗaaɗo, yaawaano ko aan waɗanaa nde deftere. Aan jaɓɗo so giɗo añci alaa no fimde, ko jitkinnooɗo wonaa goonga, wiyde yo neɗɗo yiɗ ɗum ko haala puuyka, hirjinanam gilliyankooɓe e rewindaade nde deftere. Aan baawoowo miijaade giɗo goɗɗondiraaɗo walla ɓadiiɗo ngam ngantu haɗi jiindiral, ƴeewtoro jolooje e ngonka hono ma. Aan telɗo e yolnde, bayniiɗo giɗo walla jilloytooɗo mo miijo mum aywinta joo e joo kala, mbaadi giɗgol haa wonti no buubaa e nder dummbirdu mo alaa njurum, muñcoro miijo tonngaango e nde deftere. Aan maamiraaɗo, laaɓaaɗo e yiɗde, teeli e nokku ngoownaagu yeeweende, momtir gonɗi ma teskuyaaji nde deftere. Aan jiɗɗo ɓamtaare e potal, e biyeteeɗo darnde mum alaa ko nafata e nguurndam, ñeernir fimde maaɗa tuugnaade e battane nde deftere. Aan tuumaaɗo e giɗo, takka borjoŋaagal, yewtira laabi tufɗe, kolaaɗe, jehe e jakkaaji, tinno fulkit ko joofa e nder nde deftere. Aan taƴƴo keeri leyɗe, yii leeɓte, humpiti ngonkaaji ceerɗi e wayloriiɓe ɗanngal ngam jawkal aduna, min ngacci e juuɗe maaɗa ŋakkitde nde deftere. Aan jaɓɗo moneede e huutoreede ngam wuurnude gilli ɗi, ɗi mbeeɓaaka wune, seedono mi tampere e tiiɗo maandinde giɗgol. Aan janfaaɗo, gunndo mum saakta e dente añɓe mum, jaggir giɗo o jikku e juumre mum, wallam wagginde ñawruɓe giɗgol. Aan pellitɗo wartoraade danndude pittaali lummbotooɗe e maayo gilli, ar tinnan ɓernde e coobaniiɗo giɗgol. Aan giɗo yeeso e caggal, mo heɗotaako yiɗɓe bonnude e añantumeeɓe, mi halfiniima nde deftere tufnde giɗgol. Aan teddinɗo hoore mum, falkisi kiram e jeewte jeddi walla koongu, safram donkirɗo ɓernde marde giɗgol. Aan denɗo hurum, fasni aadi fimde mo giɗgol nguumu ngaanawol, ɗiɗaɓol, teskono mi wowlaandu tan, nafata tan ko e giɗgol. Aan teskiiɗo hoore mum e ngo eeraango gilliyankeewo, nuunɗuɓe, muusɓe nguurndam, wallam fulkitde cuuɗiindi nde deftere. Ibrahima Oumar Kane, lollirɗo Katante Leñol. So tawii en naatanii naatirka deftere giɗgol goonga, sikki alaa, mo yiɗi haalde giɗgol diwata maandinde caɗeele e ngoƴaaji. Ko ɗum waɗi mbaɗɗen Babayel Diallo, Debe Lembe, kolloowo en yoga e caɗeele ɗe jiɗɗo hoɗde e saare gilli sippirta e nder nguurndam muɗum. Nde tawnoo ko giɗgol woni jaalal tammbingal nguurndam, ko ɗum addani en innirde deftere nde giɗgol goonga, haa mbaawen sodde heen caɗeele keewɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e nguurndam, teeŋti noon e hoɗɓe to leyɗe pamare doole, ɗe ɓesngu mumen keewngu ngu sarori hannde ɗanngal e jookli aduna kala. Sikki alaa, nde tiitoonde ma ɓulnu e ɓerɗe mooɗon ndeka ina woodi giɗgol ngol goongɗaani. Kono ko ngam anndinde yoga e sikkooɓe giɗgol, cehilaagal e musiɗɗaagal ko gootum. Ɗee geɗe ina ɗeɓi nanndude, kono ngonaa gootum. Cehilaagal ina bona, walla musiɗɗaagal waasa reeneede, kono giɗgol kañum ko goonga mo firtotaako e aduna. Mi juunnaaki, mi juunnaaki heen e nder deftere, ngati binndanɗe mum keeriiɗe ina to deftere meɗen wiyeteende Ngondiigu. Hay so woni ngoƴaaji aduna nganndottaako, haɗataa kam ma en eto jubbude heen seeɗa kawrateeɗo ngam giɗgol e cate muɗum. Ngoƴa naati e galle Baabel en ko gila nde jinnaaɗo mum wuurta e nawliigu, tawi addunoo ɗum ko yiɗde e yiɗaneede ɓesngu. Caɗeele Baabel gadane ngummorii ko e takkaneede ƴamal, etee saabii jiindiral makko e oon debbo ko giɗgol mawniiko e muɗum. Saabinoo rafiiji keɓanooɗi ɗi ko giɗgol. Dewle baɗaaɗe ɗe tagi ɗumen ko giɗgol, hay jaltingol Maybaal ngol saabii ɗum ko yiɗde haa aña renndeede. Yimɓe ɗiɗo maayɓe e tato wattiiɓe ɓe kala addi ɗum ko giɗgol. Nde tawnoo hannde ko hannde ganndal e danndu faade e ɓamtaare, etee ko ngalu tammbii ɗeen geɗe. Nguun ngalu noon ko ngam yiilaade ɗum addani sagataaɓe worɓe e rewɓe naatde e tumarankaagal, haa woodi yejjitɓe hanki e cagle mumen, ndonki marde ɓesnguuji mumen haa mbonori no haaniri. Hannde e jiiɗam, en potaani tan yondinaade e muñde baasal, ñiŋde e jonnde joomen gite renndo, rewde e diiniyankooɓe alɗinortooɓe miskineeɓe, walla baɗde laamɓe e alɗuɓe dudooɓe. Fodde men hannde ko anndinde ɓe nganndaano wonde defte keɓirtaake no baade toɓo ni. Ko ɗum miijooji lelnaaɗi, ƴoogaaɗi e teskuyaaji rimɗuɓe ngaandi walla naftortooɓe jiiɗe mumen. Ko ɗiin teskuyaaji addani mi tonngude yoga e geɗe banngotooɗe e renndo men, mbele moni kala ina waasa humpeede joljole baɗooje e ngonkaaji ceertuɗi e nder ɗanle, ngam etoɗen seedde ɗum, ngannden ko fota huutoreede walla joñeede. Haade ɗemngal Pulaar jeyaama e deenirteeɗe paggorɗe gannde, winndiyankooɓe ngaal ɗemngal ina haani e dow mumen fulde e fentude denndaangal ko aduna o naamni. Ko caggal nde nanirmi noppam, njiirumi gitam, njottirimi koyɗam, waɗa e dow am yoga e geɗe ɗe cikkannoomi mbaawaa wonde, miin e hooram pellitmi wontude jaadiiɗo kuɗol e ɗerewol, gurwiroowo pedane miijooji jime, jimɗi, magooji e binndanɗe bertaaɗe. Nde deftere noon, ko ɓuri heewde e muɗum wonaa miijooji tawnaaɗi, ko ɗum huunde wonde haa yiya ɗo guli ngalaa, jeddi ngoodaani. Aan janngoowo tedduɗo, maa hettiyanke tedduɗo, aɗa ñaagaa nde teskotoɗaa e nde deftere, nde pergitte, nde teskotoɗaa e deftere nde pergitte kawrateeɗe. Mballaami e maandaade ɗe, mbele so ɗe poti heɓɓiteede, ɗum jeytee e ngoƴaaji meɗen e muultaade nde laawol gongol. Mbiɗo teddinira nde deftere denndaangal goonɗinɓe giɗgol e potal yimɓe e dow leydi, seernaaɓe am Aarabeere e Pulaar, sehilaaɓe, adduɓe balle mumen, siwtuɓe ɗi miijooji. Sikki alaa, ma on njii e deftere nde inɗe yimɓe, jettooje e nokkuuji, kanji kala ko ɗi goodɗi, ko hakkunde denndiraaɗo, dewiraaɗo, giƴiraaɗo, miñiraaɗo, maamiraaɗo e giɗo. Saabi mbiɗo toɗɗo ɗeen inɗe e jettooje ko yiɗde wurtinde yano e mooftude inɗe maɓɓe e nduu fawru, waawndu reende ɗum kaaɗdi nguurndam. Ko yenaneede neɗɗo ɓurata yaawde reende haala ko nde anndina kaalɗo. Addani mi luɓaade ɗe inɗe, takkumi e mumen miijo beccam, ko mbele faandaaram ina yettoo e faamireede no haaniri ni. Nde tawnoo emin ndeerɗi e yaltinde faandaare nde faade e mon, haa ndagmitoɗon e mbuuɓa ɗum kebla ɗum. Mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaali ɗi njaakoriimi ina ɗeɓa suggude yoga e yimɓe ɓe ƴellitaaki e ɗemngal. Haade ko wutte jogaaɗo nawetee jeere, miin ne e ngol laawol ko ɗum newnanaami. Kono so Geno yottinii, ma on njii jokki gollam e defte garooje. Binndugol deftere nde fuɗɗaa ko ñande 16 Jolal, hitaande 1997 to Paris. Golle ɗe njoofi ko ñande 27 Siilo, hitaande 1998 to Havre, Farayse. Ñande ndeen ina hawri e yeewtere Ceerno Ibrahima Sarr nde waɗduno e catal Mantes, kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde Winndere. Sikki alaa, nde deftere ina teddinira kala musidɗo, sehil, giɗo e denndaangal banndiraaɓe, banndiraaɓam, haa teeŋti e Añamnaaɓe, kadi laaɓtinen heen ɓesngu wuro men Añam Yeryaaɓe. Ina woodi noon ngenndiyankooɓe ɓe mballitoriimi e nde deftere to golle walla ngonka mumen yooɗimi, haa ɗum duñimi e waɗde huunde e ɓamtaare Pulaar. On njaaraama. Ibrahima Oumar Kane, lolirɗo Katante Leñol. Jam Jallo e Guuro Gannge ndesondiri fodde duuɓi 15. Geno newnanaani ɓe ɓesngu, yimɓe mbatti wiyde yo Jam Jallo nawlir mbele na daña ɓesngu, ngati o debbo wonaa jibinoowo. Jam Jallo ko gorko keewɗo hakkille, mo raɓɓiɗaani miijo, kala nde o teeli omo miijo e ɓesngu ko heewi. Banndiraaɓe e sehilaaɓe am heewɓe ina mbiya yo mi nawlir ngam yiilaade ɓesngu. Kono miin, mi fooɗondirtaa e hoddiro. Etee kamɓe wiyooɓe noon ɓe, ɓe nganndaa holi amen mo jibinta, walla tawa ko Geno tan woni mo hoddiraani tawo. Guuro Gannge e hoore muuɗum nde nanti haala ka, o noddi gorko o, o wii, "Enen dey en ɓooydii, kono en ɓesnidaani. Etee mbiɗa anndi ko aan tan woni mo waɗaani, kono yimɓe heewɓe nanni e noppi maaɗa yaa nawlir. Miin noon ko Geno waddi en. Kadi ma mi maay, mi yejjitaani teddungal ngal mbaɗanɗaa mi, ngati cuɓiɗaa mi ko e nder fasɓam, njiɗɗaa mi gila a anndaa jikkam. Nde tawnoo miin ko aan njiɗmi, kala ko nafan ma mbiɗa yiɗi. Jooni aɗa waawi ƴeewde debbo goɗɗo, mbele ma Geno newnan en ɓesngu." Jam Jallo heɓɓitii wii, "Miin ko Geno waddi en, kadi ko yiɗde mawnde woni hakkunde men. Ɓesngu mi añaani ɗum, kono mbiɗa anndi wonaa fawndirde rewɓe woni dañde ɓesngu. Ko Geno jogii ñaawoore muuɗum, so tawii eɗen taganaa ɓesngu, leelde e yaawde kala haɗataa ɗum arde. Miin mbiɗa welaa golle Geno." Ɓaawo nde Jam Jallo e joom suudu muuɗum ceerti e yeewtere mum, ko lewru e balɗe jeenayi pawi heen tan, debbo o mooɓi reedu. Yimɓe heewɓe nde njii reedu ndu ina ummii, ɓe mbii, "Haa, ko tekke o saawi, mbele ina wiyee ko cowiiɗo." Gorko o hoto nawlirde. Geno waɗi ko ndeen ɓe njeɗaa ɓinngel dewel ina wiyee Kummba Leelɗo. Caggal nde Kummba dañaa, Guuro Gannge jooɗiima duuɓi nayi nde Baabayel Jallo fuɗɗaa jibineede. Nde tawnoo ko jennguɗo, o horsinaama no feewi, ko e juuɗe tan walla e koyɗe o wonata haa nde waɗaani kala. So woodii tan ko ñeppitii mo, jinnaaɓe ɓe ko heen ɗeɓata heddaade. Kummba Jam ina wondi e giƴum ina wiyee Mali Booy. Ko kamɓe pijjata haa Baabayel watti ladde ina bona ɓiɓɓe maɓɓe tekke. Joyi joo kala, so woodii ko bonni e pijirkon mawniraaɓe ɓe, Kummba wiya ina fiya mo, Mali Booy faloo. Nde Baabayel watti haalde, o watti wiyde ko kanko ƴami Mali Booy. E ngaan saanga, kala nde o salii nelal, o belortee ko wiyeede aan ka giɗel Mali Booy. So wiyaama ƴamataa Mali Booy, o tikka heen tumaaji, o wona e weddaade yimɓe ɓooɗe. Nde tawnoo galle Jam Jallo en ko garateeɗo yimɓe, kala garɗo ɗoon wonata tan ko e toñde ina jala. Hankadi yimɓe fof mbay kono denndiraaɓe makko ni, nanata tan ko giɗel Mali, giɗel Mali. Ko ɗum waɗi jinnaaɓe Mali Booy mbatti wiyde mo ko esumen. Waɗi ñalaande wootere, yummum Jam Jallo ina wiyee Jinnda, ko debbo keewɗo kaawisa to bannge ganndal ɓalawal. O sari ceede tan, o noddi ɓiɗɗo o, o wii ɗum, "Jam yelam, aan dey a dañi ɓiɗɗo keewɗo kunuɗe. Sikke alaa, ma o heɓ caɗeele keewɗe e nguurndam, kono ma o heɓoy ɓamtaare caggal mum. Hoodere makko ko ƴellitoonde, innde makko yettoto koyɗe ɗe njottaaki." Caggal nde yummum Jam haali jiiɗi muuɗum e Baabayel, jinnaaɓe ɓeen njogiima heen ngoƴaaji keewɗi. Kanko Baabayel Jallo, kala ɗo tawɗaa Kummba mawniiko e giƴum Mali Booy, tawata ko ina takki e sara mumen. Baabayel, kala nde fawngi walla ŋoñi, so lelike e koyɗe maamum Jinnda, o ɗaanoto, walla o wona e weltaare mawnde. Ko ɗum waɗi alaa fof ko maama o fonndi mo. Baabayel meeɗaani fijirde kullaɗaaɗe ɗe sukaaɓe worɓe pijirta. Kala ɗo tawɗaa mo, tawdataa mo ko e pijirkon rewɓe, haa maamiraaɓe makko mbatti yanoraade mo gorel pijingel rewɓe. Ko ɗum waɗi, nde o rewi miijaade haa juuti, hakkille makko arti e ko yimɓe ɓe mbiyata mo giɗel Mali ko. Holko fotata addude nde innde? O wii, ndaw ko haawnii. Min, mbiɗa tesko, gila njarannomi e duuɓi 5, yoga e yimɓe wuro amen noddirtunomi ko Giɗel Mali. Ete ngan saanga, Mali ko mbomri ina yara e duuɓi 9. Kono, nde tawno ko joom jimme, sa yimo, dokkatamo ko hedde 15 ndungu. Waɗi tuma goto, mbiɗo mumni seeɗa ko adi bottaje, e jol ari e am, neɗɗo ene wiya, "Paabo ɗe Giɗel Mali, bel ɗe caɗele ɗe coynimi, ina mbasa yettademo." Ɗon, mbaɗmi gid, jooɗimi, mbeɗa signa, mbeɗa heɗo, mbiɗa lemo, kono hay goto mi yiyani, kadi mi nanani dille mum. Ngummimi, paami to suudu mamam Jinda, nde jottimi, kofnumomi, o ɓamti giɗe makko, o laarimi ko juuti, o majani, o ñippi giti, o yiili hoore, o wi, "E, tano yam. Ko wona Allah fof deyi, ko mere." Min fof e wonde cukalel, konngol makko ngol no ardini, ɗeɓi yejjitindemi e jol gaddunongol e am kulol hankadi. Andude kan haala, kori ko jam mamam Jinda soyni. Mbimi, "Mama ko woni?" Kanko ne tawi o andi konngol makko ngol koko hulɓinimi. O natani fuykinde ɗum, yano taniragal, o moskini, o wi, "Ñaw, an ka ngaɗo o kay, ndek aɗa yiɗi wuurde." Emin kalda min jofnani tan, ha Kumba mawnam ewnimi to boowal. "Giɗel Mali, yahnam galle boyɓe, noddanami Mali." Ɓerdam dogi e ejol noddago nane ngol. Mbimi, "An kam Mama Jinda, holko addani mi wiyede Giɗel Mali?" O wi, "Kono jarannoɗa e duuɓi 3 pawɗi, nde mbiyannoɗami Mali Boy, nde mbiyannoɗa Giɗel Mali. Nden, kala biɗoma a hayti ƴamde Mali, a firloto e leydi gona e woyde, walla ko caɓoɗe aɗa weddo yimɓe. So tawi, so woodi biɗoma Giɗel Mali, taccita mooso, beltoɗa kattude." Nde mamam Jinda haali ɗum tan, ɓandam ndu hujiri jangol, kersumi, turmi hoore. Kumba mawnam kadi luuki mi noddago wi, "Wallahi so mi tawima toon hande, a andat goɓɓe gona sadak ko nina dunci wororde." Mamam wi, "Yanotoyo, gilo fiyanima." Ngummimi mbiɗo yaɓani damal suudu tan, e Kumba darni koyɗe ina gergerta. Mbattumi gar, maaɓimi e keeci mamam. Mbiɗe gida. Kumba diranimi, mamam falni juuɗe mum, wi, "Ka payɗo dabbo balɗe, ha juuɗe maɗe jottomo, ha juuɗe maɗe gotomo." Kumba yalti, ina yooɓi dande muɗum. Ngel kuɗe ngel, so nelama tan doga moloyo, so mi jaggima hande, ma andu ɗum moƴƴani. Mamam Jinda kam ne woni e dugde ina wiya, "I jam, min mi anda ko wurti on e o. Ka mbomri jattal ndi a ñawani, hol fof ko tiiɗi e yaade galle boyɓe. Ma laaɓ, ha neɗɗo memtira tanam ɗo, tanam o gaña gañalde." Kumba ina doga boowal, mamam ina doga sara am. Mbiɗa andi dugoji ɗi kala ko min rondi, ha joli e ɓerdam e jolam tinno. Ka goƴa kam usti e am, heddi mbiɗa miijo e konngol mamam ngol. Caggal nde mamam gasni dugde, o yecciti e am ko juuti, omo laara. Mi tinani, tawi miijam ina woɗɗoyi. Kanko e hoore makko, o haawa cukalel pongel ni, hol fof no wawirta wonde e miijaade, ha naata e gonka goɗɗinoka ɗum, goɗɗinoka neɗɗo taariɗe mum. O yiɗi fuykinde mi konngol ngol. O fiimi kellel, o wi, "Allah bonni ma fuuyi. Aɗa hucciti e ɓalal jorgal kos, a majata e lemo ala hakkille." O wi, "Mbeɗa yiɗi kalana kam, mbeɗa yiɗi kalanami yimɓe tato holi hen ɓuranɗoma. Ɓen ngoni kawma, banum gorko yumma e keynum bamma." Njormi jaleɗe mbimi, "Cikkata komi kangaɗo. Aɗa andi kay hay goto mi fondata kawam." Mamam Jinda wi, "Joni noon goppammo yumma jiidi, yumma e baba goto." Mbimi yo geno heedami woppude on e gurdamam. Wadde ko kamɓe ɗiɗi labbotomi, mi woppata rawo o. Mamam suumi jaleɗe wi, "Joni dey mi heeɓi e maɗa sagam, ndeke a ƴoƴani. Andu noon ko gantol ngam wonude hakkille e golle, kono noon tato haalaɓe ɗo ɓe kala ko neɗɗo goto." Nde mamam ciftingol gantol, njalmi, mbimi, "Koni a haali gonga, tinno mamoyam horakam ganti goɗɗi, ngati eɗum weli no feewi." Mama Jinda wimi, "Ya ha ñande wonde, joni mboɗo jogui haaju goɗɗo, sa yalti noon reno Kumba o kangaɗo, hoto wardema e dow mere." Tuggi ñande maamam haalani mi ko addani mi wiyeede Giɗel Mali, haa e nde ñalnde fodde duuɓi 2 hannde, ma mbiya tan ko Geno seeki ɓerndam nde naanni toon Mali. Yiddam e Mali wontani mi tuuba horde. Ko kanko tan miijotoomi e kala tuma. Kono hakke duuɓi 4 o hecci mi ɗi, mi suusaa hay waɗde gaaturleeje kollooje gillam. Fodde no kulirmi, ko ɗum jogorɗum tineede, caltiimi wiyeede Giɗel Mali, mbattumi noddireede inndam Baabayel, woni nde nginniranoomi baabam cawndiiɗo. Nde tawnoo, neenam ko mooroowo, Kummba mawnam ko ŋanaa e pilgol kootone, maamam Jinndaa ko baawɗo asko, kala nde ngarɗaa cikkataa ko yannge dawi, walla ko jiɗaaɗo tijjaa e galle amen he. Mali e Kummba mawnam ko giƴiraaɓe tenngu renngu, gila ko ɓe gargaaɓe. Haa kamɓe, ko kamɓe tan pijjatnoo ɓiɓɓe tekke, haa ɓe njottii duuɓi boto boto. Ko ɗum waɗi nde mbattumi wiyde ko min ƴami Mali. Kummba e Mali ko sehilaaɓe kaaɗtudi. Ko ɗum reɓi haa galleeji amen mbaatino gootum ni. Nde tawnoo ko galle amen ɓe keewi hiirde, miin e hooram ko ɗoon tan kiiranmi. Walla hay so mi yaltii, mi heewaani ɓooyde toon. Ko ɗum waɗi miin e Kummba mawnam e Mali fof, min keɓii heen caɗeele e giƴiraaɓe e sehilaaɓe kala. Giƴiraaɓe mbatti wiyde mi, aan sagata gorko, aɗa ufi tan e galle, aɗa takki reŋalde maama. Ko Geno dey anndi ko ngonɗaa e yimɓe. So mi nanii kaan haala, mi moosa, mi turoo, mi wiya, giƴam, ndeen ne dey ɗum wonaa hay batte. Mataw miin ko noon Geno rokkiri mi. Giƴiraaɓe Kummba e Mali mbii ɗumen, onon, hannde no mbaaɗon wonde jokolɓe ni, oɗon potnoo salaade waɗde miñon gorko o no giƴiraaɗo ni. Kala ɗo ngonɗon, Baabayel ina wayi no mon, ina wayi e mon no ñaayre galol ni. Minen, min mbaawaa woppude on, kono kadi oɗon poti anndude, miñiraaɗo ina foti woɗɗaade mawniraaɓe mum yontuɓe yiɗde e yiɗeede, saka noon miñiraaɗo gorko. Njiɗmi ko keɗoɗon mi no moƴƴi, nganndon wonaa miin leelɗo tan haali, ko minen kala ndenndi ko miijo. Njaafoɗon mi, nde leelɗo joofni, Mali wii, e banndiraaɓe, on njaaraama. Caggal yettude on e ñaagaade on yaafuya, miin ko kaalanmi heen heewaani. Ɗoon tan Bewɗo wii, Mali, njaafoɗon, wonaa feraade konngol maaɗa. Mali wii, woto maayde fero ma. O wii, on njaaraama ɗo joom mon. So mi annduno ko ɗe kecce kaalaton gaay, miin mi woppataano haa jam mi rewa e mooɗon. Ngannde, hunuko so haalaani goonga, ko gaɗa ɓuri ɗum. Onon kay, so tawii ko koyɗe jam ngaraton to maɓɓe, mi yiyaani holi ko Baabayel ɓitti on. Neɗɗo noon, so wii ina ƴoƴa haa ɓura yimɓe kala, ko kaaɗi njippantoo ɗum. Kala noon ko tonngu dasi, ma artire teppere joomum. Sinno wonaano, on njiyataa ko feewi, on miijotaa ko seerndude ɓiɓɓe yumma. Ko kaalaton ko fof, ko yiɗde tan heɓde mo, ko yiɗde tan heɓde no mbeedirɗon e Baabayel. Neɗɗo noon, so bonii haa watti junnitaade e miñiraaɓe mum, hankadi bone ndewii ɗum. Leelɗo heɓɓitii wii, Bewɗo, njaafoɗaa, wota naw toon haala ka. Miin, ko Geno ɓuri anndude tagoore mum. Miijam meeɗaani awde ko kaalataa ko. Bewɗo wii, miin mi wiyaani ma. Aan kay mbiɗa anndu ma, kono a anndaa ko kaalataa ko. Ɓe mbiyanmi ɓe ina nganndi koye mumen. Debbo kay, so ɓoɓɓiima gaaɓle, seeɓii kunugel, duufii reedu, narsiɗii ndoton, woppu yaha. Saka noon, nde wojji kini, goobi ceganeeji, ñemmbi ɓe nanndataake haa laakara. Nde Bewɗo joofnata, tawi gite Girlaajo ngojjii coy, woni e siññude, o wii, Bewɗo, mallol so sañcii jubbol tiinde, yaaɓanii ngañaagu hoore, so joomum hulaani jaaboto. Miin noon, so a huccii am, keɓataa heen ko ko puccu hoccunoo e mbayla. Bewɗo wii, miin dey mi mallaani hay gooto. Kala jeytiiɗo noon, tawata ko ina anndi bonina ɗuufe muuɗum. Miin noon, a fotaani yeeytaade mi, ngati aɗa yenanaa fof, ngati aɗa yenanaa, alaa fof ko Geno wuldi hanndaandu. Nde coodmaami, coodtumaami o heewi hakkunde maɓɓe, ɓe ngummi, ɓe nduudondiri. Yimɓe njaggi ɓe, Kummba wii, banndiraaɓe, ko maa ngaccon hakke. Oɗon nganndi, baabam ko neɗɗo jiɗɗo sukaaɓe, kono hara e nder galle he ko huunde nde o ɓuri añde e nguurndam. Min kadi, oɗon nganndi, mi alaa ɗo mbaɗmi jam saka bone. Haade ko nii ngaddirɗon, alaa ko min mbaawi on heen jaabaade. Mbiyanmi tan ko yo on ngondir ngam Geno, ndeenondiren wona geɗe bonnooje. Nde Kummba liɓi kaan haala, kamɓe fof ɓalli maɓɓe maayi, ɓe turi, ɓe mbaynori gooto gooto. Caggal kaan haala, Baabayel ari tawi Kummba e Mali ina njooɗdi, ina ndeeƴi, ina mbayno najɓe ni. O yettorii ɓe yano, o wi', "Deeƴre mon nde de siftinii kam ɗo jimol Daawuda Sammba Jeey. Mi wiyata noon yo on njimanam, ngati gooto e mooɗon kala daande muuɗum way kono daande Sammba Coyel Ba mettude. Keɗoɗee, mi yimana on ko wattaaka. Kanko e hoore makko ko jiɗɗo tan tooñde, kono hay o alaa Demmba se ɓuri mo welde daande. Nii woni tan yella mbuuri tilli daande. Ko Allah waawi seerndude yaadooɓe, ko cuuɗi mbaawi seerndude yaadooɓe, ɓe cuuɗi ceerndi kay ndeke ceeraani. Pennda e Ami Demmba. Aminata woni jeeri, Jaariyata woni waalo. Debbo ko ma nehe suudu yummum haa mawna, annda alaa yo. Puley Ba wiino debbo alaa jatti woodi ko konnaari." O herkiti jaleeɗe, o wi', "Mbiɗa anndi miijotoɗon ɗo ko cuuɗi mon garooji. Nganndee noon, so Geno welaama, ina waawi waɗde gooto e mooɗon jeewal yello goɗɗo o." Nde Baabayel liɓi ngol konngol, mawniraaɓe ɓe ndaarondiri, ɓe moosi. Mali wi', "Baabayel, aan kay, ndeke ko Baaba Maal en tan mbirnu ma e fooyre, kono aɗa waawi yimde." Kamɓe kala ɓe ngoni e yeewtude, eɓe njala. Kono noon, nde tawnoo Mali alaa mawniraaɗo gorko, etee Baabayel ko miñiiɓe, joyi jo kala, ɓerɗe sukaaɓe rewɓe ɓe ina ngarta e konngol Baabayel ngol, ɓe kaawe. Ko e oon kikiiɗe, Mali ɓernde muuɗum watti addude ko heewi e nguurndam Baabayel. Heen tumaaji o miijoo. Baabayel noon, maa taw wonaa ngam Kummba tan yiɗiri mi. So ɓooyii kadi o miijoo, miin noon, haala bewɗo haalnoo ka, yo taw wonaa miin o mallatnoo. Heen goɗɗum makko. Mbiɗa yenana Baabayel kay ko miñam korsinɗo mi. Mbiɗa anndi no min mbayi toowondirde e jogondirde teddungal ni, ma aduna bon o ɗaɓɓiraani mi dewgal saka geɗe cukaaku. Ɗiin ngoƴaaji ngari e maɓɓe ko tawi kamɓe rewɓe ɓe eɓe njaara e duuɓi 18. Baabayel ina yaara e duuɓi 14. Baabayel noon, nde tawnoo ko joom ƴiyal, ina jogii jimme mawɗo, kadi ina ɓadii maamum Jinnda, kala konngol o wucciti, cikkata ko won mo naniri ɗum. Omo jogii kadi needi renndo no feewi, ngati omo tagi, omo takki mawniraaɓe ɓe, etee ɓeen ko arateeɓe yimɓe. Kummba e Mali noon ina ngondi e caɗeele dewle. Waɗi noon ko gooto e maɓɓe kala, gila eɓe njaara e duuɓi 12, ɓe mbatti ƴameede. Kono tan ɓe njokki ko e suɓaade, tawi kadi ɓe keppaani. Nde jaŋde ɗemngal Pulaar yotti e wuro maɓɓe, ɓe njanngi haa ɓe njenanaa Fulɓe ko leñol gootol, ɗemngal mumen ko Pulaar. Ko wonde moƴƴo gollanoo leñol ɓuri ñaaƴirde tan gollunooɓe e yonto mumen ko yooɗi haa teddina. Miijooji gadani ɗi ɓe nganndi ko juumre, wonti caɗeele maɓɓe ko hay gooto yiɗaa reseede, woppa goɗɗo o ina teeli. Mali e Kummba ina e oon ngaanumma, haa ɓii gorgol muuɗum Mali ina wiyee Yella Haawa, arti tawi waɗiino ladde duuɓi 6. Omo artidi e cellal makko, omo artidi e sehil makko ina wiyee Sikkaaka. Baammum oon e maamum Kummba gorko njiidi yumma. Ɓe njetti tan, Yella Haawa wi jinnaaɓe mum ina yiɗi Kummba. Nde tawnoo noon o artiri ko e cellal, kono laawol ngol welaani, etee jinnaaɓe makko ina nganndi no Kummba wayi waɗde faayiida, eɓe kuli o jogori wiyde ko yiɗaa. Ɓe mbaɗi kulol e cuusol, haa ɓe njottini ƴamal ngal, jinnaaɓe mum Kummba mbii, "Jooni, hamin njiida e koye amen, ngarton njeewtiden heen." Nde Kummba yettinaa kaan haala, o naato e suudu makko, o waɗi nelaaɗo e Mali, yo ar ko yaawi. Ko adii nde Mali arata, o woni e miijaade geɗe tati potɗe falaade resondirde e Yella Haawa. Goo, Yella Haawa ko banndum Mali ɓadiiɗo. Holno taarortoo Mali, o resondira e feccere nguurndam mum? Ɗiɗi, miin, hay maayde mi lelo, ɓurani mi reseede tawa giɗo mo ina heddi. Tati, yella haawa o gartuɗo mo addaani hay wutte daande mum. Mbiɗo huli so min ndesondiri, holno jogorto debbo taw waɗata caɗeele. Jooni kam, alaa ko mbaawmi heen taƴde, tawa mi yeeyndiraani e Mali Boy. Caggal jof, Mali ena ɓoorno paɗe mum, faade to Kummba tan hawri e oon heppi kisa. O ardi koyɗe makko. Mali bismi mo nder suudu muɗum, huɓɓi fitirla, tappi mo kellel, wi: "Mbure, aɗa leelanno seeɗa, eɗen potta e laawol." Kummba jaabaaki. O ɓamti gite makko, o ndaari Kummba, o tawi gite muɗum ina mbeddoo gonɗi. O mabbi e Kummba, o wi: "Aan dey, a addaani jam." Ɓe ngoni e woyde haa juuti, o wi: "Kummba, haalam huunde mi maayi." Kummba jooɗti ko juuti ina ƴusa. Caggal nde o ronki heɓde e Kummba konngol, o wi: "Mbiɗa anndi kanantanɗo mi ko welaani e kunɗe añɓe." Kummba tukkiti wi: "Yo Geno heed heen. Aan kay, a haalata e am ko boni saka nante. Ngondumi ko nelaaɓe Yalla Haawa ngari galle amen. O wi alaa mo yiɗi renndude nguurndam e aduna so wonaa miin. Etee, jinnaaɓam njaɓanii ɓe konngol. Miin noon, aɗa anndi ko en neɗɗo gooto mo feccotaako. Alaa e sago njeewtiden heen. Kono miin kam woni e ɓerndam ko gantinde, ngati aan kam a majjaani denndaangal tonngi gonɗi heen." Nde Kummba rowi, Mali wi: "Kummba, fodde daaɗe tati. Min kay ko torinoomi Geno jaɓaama. Sikki alaa ko enen pijji gila e ɓiɓɓe tekke haa yettii hannde. Sinno ko enen mbaɗatnoo, hay gorko gooto ko enen ndenndata. Kono haa jooni ɗum wuuri so ko rufaani. Sa heɓii jam ko min hebbini, so kata heɓii ma ne ko min jaayiya. Jooni noon ɗum fof woni ko e juuɗe Geno. Etee ko Baabayel haalnoo ko ina wayno yettiima, ngati Yalla Haawa ko banndam ɓadiiɗo. E ndaɓɓa tan, anndu kala nde caliɗaa dewgal ngal, hay so mi maayii woto woyam. Kala nde miijiɗaa rafi ngalu Yalla Haawa walla jaadigal meɗen ina haɗa on resondirde, anndu miin kam en ngondaani e ɗuum. Jooni haala ka fof woni ko e juuɗe men." Ƴamal Yalla Haawa e Kummba wonti tufnde jeewte wuro, wonti tufnde jeewte wuro ngo. Ko haalatee to dingire, jakkaaji, tufɗe, unuɗe. Woni yimɓe ngoni e urmude. Yalla Haawa kay fotnoo ƴamde ko Mali, ngati ko oon woni banndiraaɗo makko. Nde ɗeen nanɗe puɗɗii saaktaade, woodi mawɗo gooto wi: "Yalla Haawa waawataa laartude Mali, ngati baamum Mali meeɗii restude debbo mawnum kodda baamum Yalla Haawa en." Ɗum waɗi hareeji bonɗi e dabareeji, ko ɗum saabii joolagol afo Yalla Haawa en gorko to caangol gatawol, tawi ina yaratnoo e duuɓi 17. Gooto kala ina haalira no welira, tawi noon Yalla Haawa e